Afrique Media télévision wanga lesɗe Afrika e suklaninga ndimu lesɗe ɓaleɓe fuu heɓi ardiɗo keso ɗo daga nyande altine nogas e ɗiɗi lewru joetatabru hitande 2015 ɗo neɗɗo mo hokkama ardungal cembingal ngal laati ɗum andaɗo to jaridaji lesɗe duniyaru biyeteɗo Abdoulaye Sadou. Neɗɗo o andi nokkure nde sosai bolwowo turankore faransare e ɗemgal hausare. Abdoulaye Sadou laatino suklaniɗo huwoɓe ha télévision DBS e bo ɗo wowo siriya jance be ɗemgal hausare e ɓawoton o laati suklaniɗo siriyaji ha Galaxy télévision tawetenga to berniwol Garwa jiha woyla lesdi Cameroun. E nden bo Abdoulaye Sadou laati huwowo ha RFI Hausa kudiɗɗirawo mo leddi Cameroun. Ɗum timmai fahin Abdoulaye Sadou laati neɗɗo mo waddi ɗemgal hausare ha sare Afrique Media ɓawo faransare turankore espagnolre e arabre. Ɗum kanko laati ɗo wowo siriya biyeteka Afrika ƙasar Mutagado kala nyande asawe fuu. Abdoulaye Sadou na ɗum neɗɗo mo hollete ngam o yiyama ɗakki Muhammadu Yusufu ardiɗo lesdi Niger, Idriss Déby Itno mo leddi Tchad, Boni Yayi mo leddi Benin, Alpha Condé mo leddi Guinée e luttuɓe bo ɗuɗɓe. Afrique Media nga o laati ardiɗo ɗo tawe nder lesɗe fere nder duniyaru bana leddi Guinée équatorial, leddi Tchad, leddi Cameroun e leddi Belgique ha Europa. En ɗo toranamo bawal jogugo amana majum be juuɗe ɗiɗi.